الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe wiyoɓe la ilaha illallah muhammadu rasulullah yo allah rokku en jangtade ngolɗo konngol nde jaltaten aduna eɗen gandi ko toon faya ko laakara faya aduna yalte laakara naate e nam kullu nafsin dha'iqatul maut la ilaha illallah muhammadu rasulullah bandiraɓe julɓe ko adi fof mbeɗa wasiyede hoorema e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala en garte darsu men qissa siddiq ndesan abou bakri sehil al mustafa sallallahu alayhi wa sallam ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا نسان قرآن جنتيما دو أسمانو جيدين أبو بكر كو سهيل المصطفى صلى الله عليه وسلم كان عثمان هذا من فداد قصة الصديق جنت طفيل بالأمر الدوسي نسان أورني درس منو حالة الله حالة جومرا سبحانه وتعالى من تدهور مم جدا من توب إنقاذ أمهاندي من تودي من تدي أمهاندي من تدي جوبرا دينام هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم لا إله إلا الله محمد رسول الله نيسان الله كلا كوادي ولا كوي بالاس نيسان ko fadan mako mo waddum ko wi mako ma waddum o danata ko ngongata o yejjita o fuujata ko o juumata on woni goto Allah ngare dogen pento Allah e nam fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين سالفير الله هر أدور شرك هر أدور بيبل هر أدور تلكور هر أدور الله هر أدور دارون تلكين بدا دارون إن بدا شاد هر أدور ساماي بنجت تلكين بمبد دوروين هاي غورة ما بيرونا هتلكين فيس كوني نفرا كو كاليس أو وت أو غل أو بيدي بالي نونا تلكين ما مبد جند بندرا بسهلا بأينام كوي قصة سيدين بندرا بسهلا كان عثمان ɓeɗo jamare ganda Allah manti ɗumen e nam to darsu men ɓennuɗo o en mbino Tufayl ben Amr ad-Dawsi ndeysan ko militaire e militaire uji Allah e militaire uji Aboubacry kono en kaali no natir diine o retiro bandi ko ndeysan bamma ko tuubi joom suudu makko tuubi aha debbo rewata ko diine joom galle mum ɗum waɗi ƴettude alhaali mum resni ɗum debbo so rena gueɗe makko pewata nde wona ko sentiment e émotion ko ɓuuri en hewde wona logique bandiraɓe sehilaɓe e nam joom suudu makko wi ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah Abou Hurayra ndeysan giɗo al Mustafa ko kanto tuubni ɗum sa tuubni neɗɗo bindanɗa baraji ɗi ha darnge dargol bandiraɓe sehilaɓe ndeysan o ari to nelaɗo riwmo rutto e bande nodduɓe ndeysan taw dawsi ndeysan ɓe calima jaɓandemo o arta e nelaɗo suuti juɗum dow asaman o sikkanno ko nelaɗo joni huɗa bandi kon canko nelaɗo allahumma ahdi dawsa laabi tati ndeysan o diwoni yimɓe ɓe nelaɗo ari ko duwanade yimɓe yo ummo e niɓɓere gara e leeral ɓe gummo e jahilagal ɓe gara e gandal ɓe gummo e mettere Allah ɓe gara e gilli Allah ko ɗum woni message nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam eynam Tufayl ben Amr ad-Dawsi
caggal nde nelaɗo sallah sallam maayi ndeysan bandiraɓe sehilaɓe o continue omo serbo oɗo diine bandiraɓe sehilaɓe ndeysan kanko o maayi koye nde ɗo wolde yamawa nde musalimul kadiraɓe ndeysan sahabaɓe kewɓe ɓe renɓe qur'an capanɗe jeeɗiɗo ndeysan sahaɓe ɓe fof maayi e nde ɗo wolde bandiraɓe sehilaɓe kono hade men yatto makko bandiraɓe hade men a yatto yamama wama adraka ma yamama ñande hen Khalid ibnul Walid silama ndeysan ɗum ko gawe ɗum ko silameji ɗum ko pucci ɗum ko dima aɗa jeeyi hoore bowol ndeysan ƴiƴam rufi kono ɗon hade men yaade ɗon heɗo an banam debbo an ma chéri ma nies ndeysan statut ma social standard e ko nandi hen fof e holno poɗɗa to Allah an ma nies ndeysan ɓe puntuma ɓe mbima émancipation de la femme ayaya islam waɗma émancipé hade mabɓe arde bandiraɓe sen culture et agriculture e peewal e modernisme woni koye sunnatal Mustafa sallallahu alaihi wasallam kede ko al Mustafa haale rewɓe bandiraɓe sehilaɓe ƴettu oɗo hadis mbaɗa ɗum talkuro kaɓɓa e dande ma eynam ceerno Ousmane haaldu seesa giɗo mon jiɗɗon o al Mustafa sallallahu alaihi wasallam wi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam ɗum ɗo e hoore helam jungo holen ɓuuri moƴƴude bandiraɓe wi sallallahu alaihi wasallam o wi on ɗon jogiiɗo e mon jogiiɗo ɓiɓɓe tato rewɓe o suuriɓe o yurmiiɓe o holtiniɓe o nehiɓe ɓe naati o naati aljanna ceerno Ousmane again une deuxième fois o wi e mon jogiiɗo ɓiɓɓe tato rewɓe ndeysan 3 fillettes ndeysan des belles filles aɗa jogii sukaaɓe rewɓe tato a nehiɓe needi moƴƴiri a suuriɓe a huuriɓe a holtiniɓe a naati aljanna hadis rawahu Ahmed sahaba mbi ya rasulallah hayso woni ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe o wi hayso woni ɗiɗo ɓe mbi so wi somin mbino goto o wiyata ko goto hadis rawahu Ahmed la ilaha illallah e ma nies pourquoi an aɗa jippina hoorema mbaɗa zippu mbaɗa stretch mbaɗa xeesal mbaɗa rouge à lèvres aɗa ñamtina Elisabeth mo ganduɗa ko an ɓuuri ɗum an sa renama ko damal aljanna welinano yanoɓe gartade weli aljanna Allah nan toon nela nan toon wujuhu yawma idin nadira ila rabbiha nadira naɗo aljanna Allah weela ɗum o yiya aljanna Allah o haalde Allah la ilaha ayda haaldude Allah koyɗuɗa koorema koyɗuɗa hoorema ɓorniɗa ko yeyi ko reɗɗi wonɗa gancuɗa hoorema ñamtinɗa goɗɗo mo ganduɗa Allah yiɗa ɗum ko gonɗa ko aɗa woni juuɗo aɗa wiya la ilaha illallah nefɗa ɗum mbiɗa ene silkiɗe mbiɗa ene nefɗi mbiɗa yoɗani goppuɗa hoorema koynuɗa hoorema nde Allah teddinma la ilaha heɗom nenam bandam heɗom ma sœur ma nies oppu comciɗi moƴƴani ɗi won modeste fular ma abaya ma wutte ma taw reɗɗaki taw ene yooɗe ƴameɗa e galle bamma daña ɓiɓɓe waɗɓe barke bandiraɓe se quels sont ɓeydo hadis goɗɗo eynam nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam o wi on jogiiɗo ndeysan wandiraɓe ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe walla ɓiɓɓe tato rewɓe omo jogii wandiraɓe rewɓe tato bandiraɓe sehilaɓe walla ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe walla bandiraɓe rewɓe ɗiɗo deux sœurs fillettes son kaali frère fillette et deux belles filles o huule Allah e maɓɓe o moƴƴini gondigal maɓɓe ndeysan haɓe ndesa walla o maayi ɓe gonantama ko défense ɓe palanomo heɗɗawo o natta jeygol ɓe gonanemo défense e jeygol la ilaha illallah e nenam bandam ayno mbaɗɗon horsude oɗon korside ndeysan oɗon korsi to Allah ɗum noon an Samba Diallo an mon cousin hoto won boroɗe e ɓiɓɓe ma rewɓe holtimɓe ñamminɓe suɓɓe mbale ɓe mbasa ñagade goɗɗo ɓe mbasa ñagoyade ɓe mbasa ñagade téléphone sodan ɓe comci pindinaɓe jamma ɓe juula ndeysan gandinaɓe tahiyat ayatal kursi amana rasul wirdu nelaɗo hoto borɗo e ɓiɓɓe ma ɓe ñaago goɗɗo an ma fi noon nde bamma nane jibinɗa nde bamma ñamli jawdi jaaɗa hôpital bamma ɗanaki yumma ɗanaki on ɗon jamma reeduma ne Moussa ɓe ɗanaki ha woni duuɓi 15 ha mbattuɗa yaade aɗa nawa hoorema aɗa artira hoorema kamɓe ndennoma ɓe nodduma mbasa jaɓade ndeysan jaboɗa goɗɗo jaboɗa pappis jaboɗa kumbis une autre copine comme toi goppuɗa yumma mbiya nenan aɗa heewi haala nena aɗa wawi dukko nena aɗa wawi ɗum ɗo puriɗa yumma Allah wima wala fala taqul lahuma فلا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما اي الله يرمى نو بوتا ويدي
poɗɗa wiyde qul rabbi rahuma e Allah yurmoɓe ndeysan aɗa furo yumma saabu whatsapp saabu facebook e saɗa nak a dañata barke e nam kono ɗon ɓen ceerno Ousmane ɓen ɗon noon ɓe nehri ɓiɓɓe mabɓe koye musique koye happy birthday joyeux anniversaire cukalel ɓorne slip o ɓorne kilote o foro hen bougie ji gadde e ar amna kaɓɓanama keeci makko o wona e amde omo dillina dande omo dillina koyɗe oɗo sarenaki o wawata qur'an oɗo e debbo ƴettowo ni san ɓiyum debbo totta ɗum alluwal yaato ceerno janggoyi o waɗan ɗum fularo o finde ɗum jamma juhra a sikki ɓeɗo poti la yastawun bandiraɓe seeɗa oɗo o nehara ko yollele ne mbaɗantami hor helam jungo horta ƴam cakka haaji junggaɓɓe aɗo e poti oɗo ko ya ayyuha alladina amanu taqullah ko ɗon ene ha wallahi alladi la ilaha illa hu wallahi khalaqa as-samawati bighayri amadin tarawnaha ɓe potani to Allah ɓe potani to al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ey nam mbiɗa hara ñamtin mo ganduɗa an ɓuuri ɗum kala ñamtin neɗɗo giɗɗo ma foof e aduna on gondata lakara suɓo noon jiɗɗa ko mona julɗo an gondama lakara jiɗɗa ko al-Mustafa e mo jiɗɗa fof gondata to lakara to bandiraɓe seeɗa ey nam gadda cukalel ina makkiya ha yuɗ ina waɗa anniversaire o yetto o yaltata omo ñanti ɓe mbiya waw cool ɓe piyamo yitere cukalel faɗɗo nawe hôpital talke mbaɗe e makko aye waɗe makko taw laañata ummi ko yitere ɓe mbi yitere hunuko ene nanna neɗɗo e qabri ayyo ene nanna ngeloɓe e barme ko ɓurina yawde nawɗe neɗɗo lakara fof ko yitere ƴetta ɓiye makkiya ɗum ha yo mbiyaɗo yo arsana ama yeeso yimɓe o amintuɗo ndiftugo o ami no feewi o jeysi no feewi ayyo ko an halke ɓiye noon mbiya ceerno balle kam ceerno joni mbaɗe an halke ɓiye a jangguinanimo faare a jangguinanimo nas a jangguinanimo falak e nam wala hawla wala quwata illa billah ceerno Ousmane hoto paaɗen to Umair Tofel bel amre ad-Dawsi oɗo jangguinani ɓiyum joyeux anniversaire bandiraɓe sehilaɓe e nam en mbiɗo caggal ndeysan nde ɗo wolde yamama o ƴetti silam makko omo darno la ilaha illallah muhammadou rasulullah o fayi to taif bandira wona to taif to bani to masalam kada bani hanifa bandiraɓe julɓe e nam omo wonde ɓiye ko no wiye amro omo ƴetti silam makko ndeysan omo ƴetti gawal ayaya o yaltani groupe e nam o yi bandiraɓe kanko Tofel ben amro mintere Aboubacry o yi bandiraɓe min de mi yi koydol mi yi hoorem na femba mi yi sondu yalte hunu kam debbo goto nanni men nder reedu mum mi yi ɓiyam Oumar ene reweyam ene yiɗi heɓtade mi kono ronki heɓtade ɓe bandiraɓe sehila ɓe mbi ko jiiɗa ko ne moƴƴi o wi wallahi min de mbiɗa firta ngol ɗo koydol o wi ko jiimi hoorem ne femba ko fito hoorem koko taƴere o wi sondu yalte reedam walla yalte hunu kam ɗum ko ruham ko fittanom jogori yaltude ndeɗo wolde o wi debbo nanuɓe e nder reedu mum o ɗum ɗo ko leydi ndesan komi jogoɗo ubbede la ilaha illallah o wi mbeɗa ɗamini noon yo Allah rokkam warede e ndeɗo wolde beele mi naata aljanna weli nanore yawmi gartami o wi ko jiimi ɓiyam ene ɗaɓɓami ko ndesan ene yiiɗi heɓtademi ene yiiɗi heɓtademi kono yande kono dañani yinno kañumne ko mayde ndeɗo wolde naata aljanna eyna kono caggal ɗum ndesan ɓiyi ko ma dañ ko yiɗno ko abbo bay boy to aljanna weli nanore yawnoɓe gartani سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين